nangodiri funange irangere woy worgonde olel pindi koy loti do e Dakaru njeeyo nangodiri funange irangere woy worgonde yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama no gonɗon e no gonirɗon ɓe hen jaam waale mon ɓe hen jaam weete mon nango tawi kadi ko salminago wondugo e needi e neware caggal nde jettuɗen Allah julɗen e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en garti kadi hande e ɗowde yewtere men Olel Pindi TV nde gowɗon hebde e kala ñaji jeenayyi yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV caggal calminali ko bismade on e nde yewtere tawi eɗen jaadi hen e rédaction Pindi TV hande noon garduɗen koye banimen gorko Elhadj Abbas Sarr oɗon gowno yiide ɗo Mouhamed Ndim kono tan omo jogui haaju seeɗa saabi o arani kono kadi eɗen kewno yaadude hen e Hafsa Sow mo ganduɗa on kam alay saago ƴeewe beele ko caɗele ñebbe jaggi ɗum walla holko woni ɗi e ɗum noon to rési to en calmini toon ɗo ko Sow to banggue kamɓe en calmini andude weeyo ngo hande holno wayi e nder leydi men Sénégal ko refti hen ko éphéméride noon en cuuɓi tan ko wone gueɗe ɓurɗe mantinade e ɗi duuɓi ɓennuɗi tawi ɗum wanno ko ñande nogas e jeenayyi lewru u ha hande ko kanko gorko mbo tulde dimat aranta en hen ko refti hen ko pawaten hen ko kabaruji nder e caggal leydi Sénégal kono kadi ma en paw hen ko ɓuuri mantinade e ko kelle gadane jayleji leydi men piniri hande so tawi ɗum ɗon ɓenni ma en gare portrait woni hooli o tawi ha hande ko gorko mo tulde diman aranta en hen so ɗum ɓenni pawaten hen ko mot de la fin bandiraɓe ko ɗum ɗo woni lowdi yewtere meɗen hande joni joni o en jahat rési garten haade men salmodirde Elhadj Abbas Sarr Elhadj Abbas Sarr gorko mo tulde dimat jaam walema walla ko jaam weetema wiyete jaam Halima mbeɗa sikki eɓen kollira wonde son si mi anda so télé mon heɗo en no fewi son en tout cas no manque arde no hannirta ni en kono ko wona ko ɗum mi salminima Halima mi jarnima mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe men teɓinɗa wonde nder dundu babado mo kadi enen ñaago Allah subhanahu wa taala e oɗo émission Olel kala ko wawi yettude wawa famede no hannirta ko noon ɗum noon banggue son o mataw ine manque labde to banggue rési ɓe mbi wonde son o c'est bon ɗum noon wadde ko noon tan ko koye alayaji ɗi kadi jeeya eɗen jafno hen bandiraɓe no fewi kadi ni kadi ko weltare so tawi woodi no way tan waɗede signal guila e law mbawen andude mbawa yurnitade gueɗe ɗe Elhadj Abbas Sarr hande no pinirɗa ko jaam e kisal ɗo wonno leydi men leydi Sénégal tabarakallah machallah ñawo Allah randu ɗum ɓeydoto kono kam alhamdulillah yettere Allah no fewi Elhadj Abbas Sarr Elhadj no mbiruɗen ni tan lowdi yewtere meɗen ko adi foof ko météo du jour gadortoɗen météo noon ko an arani en hen gam ƴewande en holno weeyo ngo finir ko noon tigui Halima weeyo men hande enen gandi kala nde garɗen hen ko ɓatake gumiri wen toon to agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal ko kañum tigui heewi tigui ma hokkuden on ɗon ɓatake hande noon tongode ɓatake o yarte ke temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi e ɗiɗi ɓe kolliti ko nogas e jeenayyi lewru jokko hitan ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɓe kolliti e nder ñalawma ma toɓo waw jippade toon to worgo leydi Sénégal to banggue Kédougou Tamba to Bakel Kolda Sédhiou kami Ziguinchor ɓe kolliti kadi toɓel goɗɗi ma mbawa jippade e nder toon to centre du pays toon to Kaffrine Kaolack Fatick Koungheul ha to Nioro kono ko heddi ko e leydi ndi ɓe kolliti ko nangue e duuli ɓuuri teskade wawde teskede e ɗi noon nokkuji ko wona ko ɗum ɓe kolliti to banggue Nguleyki
hande nguliki ma tonno e hakkunde capantati e nayyi e capantati e jeeɗiɗi degré to banggue jiiki aussi ɓe koliti jiiki laftuki ma waw latade e nder wuuro ngo walla nder leydi ndi no hanniri ni ko wona ko ɗum to banggue keneli aussi to banggue sud du pays ko toon tigui keneli ɓuuri jogorde teskede kono wonta keneli aussi ɗi ganduɗa ma pour wawde annude ko wona ko ɗum garten e ko wiyete ko marée haute enen gandi marée haute hande woni nogas e nayyi lewru jokki tan ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum ɗo tolnino e waktuji joyyi subaka hande pawdi hojomaji nogas e jeeɗiɗi maayo ngo yettinomi e 1,53 métre kono si e waktuji sappo e jeetati pawdi hojomaji sappo e goho e on saaha kadi ma maayo ngo tello ha yetto 1,39 métre ko wona ko ɗum garani ko yetto ko marée basse ɓe koliti hande sanga waktuji sappo e ɗiɗi woni midi so fawi hojomaji ɗiɗi e on saaha ma maayo ngo tello hay to 0,90 métre kono so yiya waktuji nogas e tati pawdi hojomaji capanɗe joyyi e jeetati e on saaha ma maayo ngo ɓeydo tellade hay to 0,98 métre ɗo e lamorgol ngo ɓe kolliti ko nangue e duuli ɓuuri teskede ɗoyti ɗum waɗi ɓe pinir hannde ko nogas e jeetati degré maɓe jaldu capantati e ɗiɗi degré sen gari ɗo Thiès gandanɗa hoorema eddutoɗen ko ɗo Tivaouane ɗon kadi ɓe pinir hannde ko nogas e jeegom degré ɓe ñalda capantati e ɗiɗi Thiès ha hannde keddoɗen toon to Mbour ɓe pinir kamɓe ko nogas e jeetati degré maɓe ñaldu capanɗe tati e ɗiɗi degré sen gumim ɗon jahanten ko Saint-Louis du Sénégal ɗe gandanɗa hoorema ko ɗon tigui wonno capital AOF Afrique occidentale française ɓen de ɓe kolliti hannde ɓe pinir ko nogas e jeetati degré ɗo Dagana e ɗo Bango ɗo kono ɓe ñaldan hannde ko capantati e joyyi degré ha hannde Saint-Louis du Sénégal keddoɗen toon to Podor Douir Wuro Diagbougou Sere Ngawle Ñurali ɓen pinir hannde ko nogas e jeetati degré maɓe ñoldu capantati e jeetati degré sen gumimi ɗon garaten koɓe gandanɗa hoorema woni Louga de finiri hannde ko nogas e jeegom degré maɓe ñoldu capantati e nayyi Louga ha hannde ɗon keddoɗen ɗon ko to Linguére ɓen pinir hannde ko nogas e jeeɗiɗi degré maɓe ñoldu capanɗe tati e jeegom degré sen gumimi ɗon garen ɗo wiyete ɗo Diourbel ko nangue ɓuuri teskede ɗon ɓe piniri ko nogas e jeeɗiɗi degré maɓe ñoldu capantati e joyyi degré nangue e duuli kañum tigui woni ko latoto toon e ɗum ganduɗa ɗon woni Diourbel ha hannde toon to Diourbel walla Kaffrine ɓen pinir hannde ko nogas e jeeɗiɗi degré maɓe ñoldu capantati e nayyi degré sen gari ɗo wiyete ɗo Fatick wuro ancien président de la République du Sénégal président Macky Sall hannde ɓe piniri ko nogas e jeegom degré maɓe ñoldu capantati e tati degré toɓono tija toon Kaolack toɓono tija toon ɓe piniri ko nogas e jeeɗiɗi degré maɓe ñoldu capantati e tati degré ko wona ko ɗum garten koɗo wiyete ɗo Tambacounda ndewen ɗo Koumpentoum ɓen piniri ko nogas e jeeɗiɗi degré toɓon tija toon ɓe ñalda capantati e nayyi Tamba hannde keddoɗen Goudiri e Bakel ɓen piniri ko nogas e jeetati degré maɓe ñaldu capanɗe tati e jeegom degré Matam e Kagullaji ɓen piniri hannde ko nogas e jeetati degré maɓe ñaldu capantati e jeeɗiɗi degré ko nangue e duuli ɓuuri teskade e gonɗon wuuro sen gumima toon garaten koɗo wiyete ɗo Kédougou hannde toɓon tijja toon ɓe piniri ko nogas e jeeɗiɗi degré ɓe ñalda capantati e tati Kolda finiri hannde ko nogas e jeegom ma ñaldu capantati e joyyi degré toɓo kadi na tijja toon sen gumima toon garen ɗo wiyete ɗo Ziguinchor ɓen ndewen ɗo Bignona ɗo ɓen piniri ko nogas e nayyi degré ɓe ñalda capantati e nayyi degré toɓon tijja toon e nder Cap Skirring hannde toon to Ziguinchor ɓe piniri ko nogas e jeeɗiɗi degré ɓe ñalda capantati e ɗiɗi degré Sédhiou woni région battidiɗo e nder leydi Sénégal ɓen piniri hannde ko nogas e jeeɗiɗi degré maɓe ñaldu capantati e joyyi degré toɓon tijja toon to Sédhiou kono ko ɗum woni ɓattaki gummiriɗen toon to agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal gonɗo toon to Bowol laaɗi duwoje Léopold Sédar Senghor noon Elhadji Abbas Sarr machallah humpito ngo laaɓi weltanama no fewi bandiraɓe kadi keeɓi hen humpito laabgo e oɗo météo du jour Elhadji Abbas togol ɗiɗe kam mboɗo sikki ɗi ɓuuri hewde koto banggue worgo leydi ndi e wiide météo eyyi ko ene famni aɗa andi tooɓo en général heewi addude ɗum ko lekki leɗɗe kala ɗo ɓuuri wawde duumade ɗon ɓurata wawde noddude tooɓo donc ɗin ɗon diwanuji ko diwanuji ɗi ganduɗa hoorema vraiment leɗɗen toon sa ƴeewi comme par exemple diwan Fouta o ko wayno Matam men oɗo henna ko Léopold Sédar Senghor ko kañum adduno ɗo fulɓe Fouta peƴƴi leɗɗe men ha laaɓi ɗum waɗi en jogui caɗele ɗum waɗi à chaque fois so wiyama yo yimɓe gawata leɗɗe ko hunde moƴƴere hunde moƴƴere ko noon Dakar kam hande haalaka wondema topp Dakar ni jiiɗa tooɓo kañumen Dakar naɓe jiiɗa tooɓo haysoko ala eɗen jiiɗi Elhadji nguleyki hanki jammaki e kono noon Dakar naɓe jiiɗa tooɓo haysoko badel gorel telli yimɓe fof ganata ɗum kadi ko waɗa so yimɓe ganata kono tooɓo ngo no moƴƴi par ce que tooɓo so tooɓi ko nden ɓuɓol arata
surtout e oɗo période nguleki ɗum noon Allah jarama Elage Abbas Sarr bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno météo du jour joni en payata dawol men gongal woni éphéméride du jour jehen rési garten éphéméride du jour ha hande Elage Abbas Sarr mi woppanima andi hande ko gooɓe jiile tan batta tan tawno woni ken ɗiɗo kam mataw en mbaɗat gooɓe jiile tan walla ko cibi jam non ko gooɓe jiile wonata gooɓe jiile wala ɗon Elage éphéméride hande ko dawri kono noon Halima Allah jarama éphéméride ko ñalawma ha arta bandum enen gandi hande ko nogas e jeenayyi lewru jukki hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi kono enen puɗɗirɗen ko ñande nogas e jeenayyi lewru jukki hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e jeeɗiɗo hen tigui waɗanno créé on conseil de l'Afrique occidentale française mo ganduɗa hoorema joɗorde mum wonno ko ɗo e Dakar e nden joɗorde noon ɓe kolliti kene tolno e nokkuji jeetati ɗi ganduɗa hoorema ko kañumen ndendinat yimɓe men hen nokku foof addata ko yimɓe joye taw foto timma capanɗe nayyi e neɗɗo ɓe gono un conseil mo ganduɗa hoorema à chaque fois ɓe mbaɗa réunir taw ɓe gottata ko budget mo ganduɗa hoorema ko budget général patude on ɗon fédération mo ganduɗa hoorema ko kañum tigui liggodiriɓe kono ɓe katta tan e wodde budget ji kamɓe kadi maɓe jokku hen miccade walla ɓoynade ko kala ko fati faggudu kamɓe e ngaalu ganduɗa hoorema taw ko on ɗon fédération jeyno ɗum caggal majjum garten ke nogas e jeenayyi lewru jukku hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeegom ko gandanɗa hoorema tigui rigui woni on ɗon grève mo ganduɗa hofno cuuɗi mo ganduɗa hoorema ko postier ji mbaɗanno ɗum ɓe kandi ɗum ɗon gam signinde on ɗon accord hakkude mabɓe et le gouverneur général de l'Afrique occidentale française kamɓe on ɗon comité mo ganduɗa hoorema ko kañumen tambino on ɗon poste mo ganduɗa hoorema tigui rigui wiyeteno ko poste télégraphe kami téléphone caggal majjum garten ke nogas e jeenayyi lewru jukki hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom hen tigui samno on ɗon avion mo ganduɗa hoorema ko air compagnie air française ganduɗa kañum tigui wanno écrasé e maaji hango men ɗo e lamorgo ngo woni Dakar hani capanɗe jeegom e tati ade wasi hen fittande mum ina jeeyano e ɓen ɗon on ɗon écrivain manno windiyanke franco sénégalais biteɗo David Diop enen gandi David Diop kanko omo jeeya e lollinɓe on ɗon poème mo ganduɗa hoorema walla taw ko ni ko kanko windi on ɗon poème mo ganduɗa wiyeteno ko Afrique mon Afrique caggal majjum Halima garten tan walla taw ɗon tigui jofnirten woni nogas e jeenayyi lewru jukki hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e nayyi duttugol e jomum tigui rigui on saaha kanko o yartano ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e tati on ɗon gorko noon o wiyetanno ko Armand Pierre Agran ko kanko wonno ancien maire mbo Dakar hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe tati e nayyi ha hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe tati e jeenayyi kanko on ɗon noon kanko noon o windino on ɗon livre mo ganduɗa wiyeteno ko libu noon wonno ko libu mo ganduɗa hoorema mbiyan ɗum ko libu de la presqu'île di Cap Vert kanko noon o wanno publié on ɗon livre ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e goho kanko noon e on ɗon livre hollitanno lebbunkoɓe wonɓe ɗo e Sénégal kañumen en jogui jiidugal tigui rigui ngal ɓallinoɓe kamɓe Égypte les anciennes égyptiennes kanko on ɗon noon ko taniraɗo e Léopold Agran kono noon kadi Léopold Agran ko notable wonno ko milâtre e nder Gorée kono noon nene makko wiyeteno ko Mathieu Faye noon ko baɗiraɗo e on ɗon lamɗo biyetenoɗo le roi de Bour Sine Saloum Coumba Ndoffène Diouf ko ɗo tigui kaddaten e éphéméride du jour woni ko sifa e kelle walla mantinade e tarikh leydi Sénégal e tarikh tawi ko nogas e jeenayyi lewru duuɓi ɓennuɗi e ɗum noon hélas tawaten feɗendu meɗen ko ɗo 1960 ɗo ñande nogas e jeenayyi lewru août 1960 pawen feɗendu meɗen ɗon e duttogol e jomum David Diop tawi koye laana ko ganduɗa ko Air France nde waɗi écrasé ko nden tigui kanko omo jeeyano e ɓen capanɗe jeegom e tato ɓe ganduɗa kawri hen e ladial hélas so tawi wiyama David Diop holto haqqille ma yahata eyyi David Diop aɗa andi hakkille ma yahat tan ke duuɗi men jangguirde
tarihaji kewɗi walla poémaji kewɗi ɗi gandanɗa hoorema walla taw ko jimi kewɗi ɗi gandanɗa hoorema sukaɓeɓe ina jimmanno ɗum ina jeeya noon Afrique mon Afrique des fiers guerriers a faami oɗo Afrique mon Afrique kanko on ɗon David Diop windino ɗum kono yimɓe heewɓe ndeysan teskittako ɗum par ce que so tawi jomum wiyama rutti e jomum ko 1960 aɗani fit tan ko jomum wonko windino ko heewi ko ganduɗa ma woppini ɗum ɓesguji Sénégal naaɓe e kadi ina kutoro ɗum ha hannde saabu hannde 1960 déjà classé men tawaka ɗum andana ɗum haydara kono hannde so tawi wawi lirde defte ɗe ganduɗa hoorema ko kanko David Diop windino ɗum hani enen gara hannde e éphéméride holliti en kanko 1960 ko nden o rutti e jomik e kamɗon lanaka gandanɗa hoorema vraiment koko yanno e maayo hango leydi Sénégal walla ɗo e lamorgo ngo ha ni capanɗe jeegom e tati neɗɗo wasa hen ɗum ko souvenir musɗo ko noon souvenir musɗo kadi so tawi wiyama David Diop aɗa andi ko wayno génération ngaji moɗon ha génération ngaji amen foof to banggue école so tawi wiyama David Diop tan automatiquement ma won récitation ngaji ɗi ganduɗa haqqille ma yaa hen taw ko wayno Afrique mon Afrique kono kadi eɗen gandi ko windiyanke mawɗo saabu femme noire aussi ina jeeyano e ko ɓuuri mantinade ko ganduɗa o acci ɗum ɗo donc mi anda hande génération hande o beele goƴa mabɓe ina e janggude ko way noon walla ruttitade e ko way noon kono vraiment woodi no génération ngaji ɗi ganduɗa ko ɓennuɗi ɗo so tawi tan wiyama David Diop ma won to hakkillaji men joohi tengti e nde ɗon yimre nde mbiɗa Afrique mon Afrique mbiɗa sikki tan ha hande goto meɗen fof so tawi wiyama yo resittu ɗum tan resittu ɗum normal kadi sa foni sa renaki ne artanma e ruttitade hen aɗa resita Allah e beelamma mo keɓata heede kono aɗani ni ndeysan David Diop saaha mbo ɓurno wawde jangguinede école aji ko nden ɓurta sa ƴeewi janggannoɓe on saaha kañumen ɓuuri hande jogade himmi e jangde par rapport e joni c'est vrai joni jangde koko yaaji jangde koko alluwal jaajgal mun foof ɗo tolniɗa foof hande sa janggani sa anda tan tawa ko aɗa weela kono sa yiiɗi kono noon malheureusement ko hande jangde nde ɓuuri yarude caggal sa ƴeewi hande sukaɓe jangguirta ko ɓennu en classe supérieur kono wona yo gandu wala ɗum ɗon kadi ko ceeɓewle ɓennu kono wona yo gandu wala ko noon tigui Allah jarama Elhadj Ba Sarr bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno éphéméride 10 jours en jokkat tan yewtere men Oolel Pindi TV e oɗo alkamisa hande nogas e jeenayyi lewru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi joni o paaɗen koye kabaruji kabaruji godditirten ko e nder leydi men Sénégal hande noon mo wi kabaruji sikki ala hakkillaji fof ma jaa toon to ganduɗa kañum tigui woni suudu sarɗiji leydi Sénégal sababu nde kay kawral ngal sarɗiyankoɓeɓe goni e yuɓɓinde toon tawi ɗum ɗon yewti koye noddago on mo ganduɗa kañum tigui woni horejo leydi ndi wonde kay yoɓe ndentu toon kanko gardiɗo nduɗon suudu o noddi ɓen sarɗiyankoɓe beele kay eɓe mbawa yurnitade hande o projet de loi mo ganduɗa yowiti koye ittude ko ganduɗa woni gollorɗe ɗiɗi tentuɗe e leydi men Sénégal woni conseil économique social et environnemental et au conseil des collectivités territoriales ɗum ɗo noon woni ko ganduɗa tigui ina yarde ataye e leydi ndi no feewi hande o kay ɓen sarɗiyankoɓe ko hen tigui kuccani kona ɗum kalene alhaali mayde omo ganduɗa kañum tigui woni Abdoul Aziz Ba ɓurɗo andirede Aziz Dabala wondude Boubacar Gano ɓurɗo andirede waali caggal noon nden mayda waɗi sikki ala eɗen gandi ɗeɗo balɗe foof tigui koye on alhaali wona e nder ɗum noon kanko ɓurɗo mantinade hen o hono Nabou Leye e ɓen jeegomo woɗɓe tawi kamɓe kala koɓe worɓe kamɓe de hanki ɓe mbaɗama sous mandat de dépôt tawi kay ko hanki tigui woni jamma mabɓe gadano toon to dumbirdu beele kay eɓe mbawa fadde on ñaawo ɓe mbawa ñaawede no hanniri ni ande holto ɓe jogori wattinde on fannu e nder ɗum noon goɗɗum ko feeñi hen woni ɓen ɓe ganduɗa ko kamen tigui goni wonoɓe ɓe e TikTok ha kay e Facebook tawi noon ina jaltina hen kabaruji ina wayno noon won ɗiɗo ɓe ganduɗa kañumen kay nawi e lawol oɗon alhaali ɗum ɗon noon ko gam tan wullitade wonde inɗe mumen nanama hen tawi ni kañumen kay wona kañumen biyeteɗo Ousmane Diaw e Mamadou Lamine Diawo ɓe payda tigui koye ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui goni tumaɓe oɗon alhaali kamɓe noon ɓe nawi gueɗe ɗe e lawol beele
beele tan ina wawa ñaawede saabu noon inɗe mabɓe bonnama banyo ban tawi kamɓe ala fof ko fillodiriɓe e oɗon alhaali jokken ha hande e alhaali jowitiɗe oɗon fannu e nder leydi men Sénégal noon teskama ɗiɗo dumunnaji wargoli ɗi ina limtini tawi so tawi ƴeewama ƴewtidama waroɓe ɓe walla ni warateɓe ɓe ko ɓurɓe ɓe ɓadade ɗumen ko ɓen tigui goni yoɓotoɓe pittali mumen hunde noon nde ganduɗa addi kulhuli mawɗi e nder leydi ndi ko ɗum saabi Elhadj Ba Sarr artani en e hewɓe ɓe ganduɗa ndewi e ɗiɗo wargoli e nder leydi men Sénégal joni wargoli holi poɗɗo hoolede ko namdal wargoli ina teska no feewi ɗo e leydi Sénégal gila 2016 ha 2024 e o saaha gonaɗo joni te taw saboto ɗum ko sehilaɓe walla yaadiɓe ɓalliɓe ina hen Fatimata Makhtar Ndiaye baranoɗo ñande 19 lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e 16 taw yooɓi fittandu mum ko chauffeur mum panoɗo e dewgal on chauffeur wiyete ko Samba Sékou Dia Sow fawti hen ko wargo Binta Camara toon to Tambacounda nene mum e bamum fof gonno ke ɗanngal ñande 17 lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e 19 saabino gon wargo ko sehilaɗo on suko debbo biyeteɗo Binta Camara o wiyete ko Alioune Badara Fall jinnoɗo leldade makko kono ɗum laataki wattidi ke wargo ñande aljuma nogasi ɗiɗi lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi ɗiɗi to Pikine rue 10 Fatou Kiné Gaye gérante multiservice teskuye waɗama e caisse maɓe kina tolno e temedere ujunere ina manque e kala saaha taw waɗanno ɗum ko gote gollidiɗo makko nde ɗum laati yooɓi ko fittandu makko te ko kamɓe gonduno e on multi service refti hen ko wargo Abdoul Diaw tawa yooɓi fittandu mum ko sehil mum biyeteɗo Abdoul Sall sababu ko coggu téléphone jarowo ujunnaji ɗiɗi Abdoul yooɓi 400 heddi ujunere e 1jeegom kono ɗum gasike kirse saabu Abdoul Sall wattidi ko hirsude Abdoul Diaw haɗani ɗon wargo Hawa Ba ari wara duppa to Tiwawon rutti yaade enquêteur uji ina hollita wonde jeyaka hen fawti hen ko wargo Abdoul Aziz Dabala kam e sehil mum on to galle mum tawa saabi ɗum ko yaadiɓe mum kan haala gasani kawiraɗo iyoɓe fittandu baɗum to Yembel sen tugnima e ɗiɗo wargoji holi poɗɗo hoolede ko namdal Elhadj Ba Sarr ɗiɗo wargoli woni ko addi kulhuli e ɓiɓɓe leydi Sénégal ko ɗum saabi noon commissaire Mouhamed Gueye mo ganduɗa kañum tigui woni joguiɗo konngol police leydi Sénégal kanko kay o suuti hen konnguɗi e tawi ɗum ɗon koye haalirde gendire leydi Sénégal e nder ɗum noon kanko on commissaire kadi woni joguiɗo konngol police nationale holliti wonde ɗiɗo kulhuli poti tigui ko iwde ha laaɓa e nder leydi men Sénégal kono kadi koko foti ittede ha laaɓa saabu noon hande o beeli o wi e wiide makko noon maɓe daro hen no hanniri ni tawa kay ɓiɓɓe leydi ndi ina mbawa kay iwde e ɗiɗon kulhuli sababu nde ɗiɗo wargoli limtiɗi teskaɗi e nder leydi men Sénégal caggal ɗum tawaten ko caggal leydi gudditirten ko toon to leydi Mali toon de caggal fawgo juuɗe ngo ganduɗa ko ɓen ɓe ganduɗa kañumen tigui woni cadre uji politique ɓe ganduɗa e ɗeɗo balɗe foof walla ni e ɗeɗo jonte foof kañumen kay ina e juuɗe lawol ko ɗum noon jeeyi sababu tigui haalduji ne kewi toon kamɓe ɓen ɓe ganduɗa ko wonnoɓe jagorɗe kono kadi ha e ardinoɓe landaji kamɓe kala koɓe fawaɓe juuɗe e ɗum ɗon noon jeeyi sababu hewɓe oɗo saaha kay nana mbaɗa maslahaji beele tan eɓe mbawa woppitede ko ɓuuri yawde e yattade sababu nde kay daranode ɓe lan ɓe mbaɗi goomu mabɓe gam haɓade wonde kay yo ɓen koninkoɓe leydi ndi ɓen koninkoɓe ardiɓe leydi ndi yo gummo e hoore laamu ngu tottita ɗum civil en caggal Mali paaɗen ko toon to Niger on mo ganduɗa kañum woni Mohamed Bazoum gonnoɗo hoorejo leydi mabɓe hani ɓen koninkoɓe guitti ɗum e hoore laamu kanko kay o hettama hanke alarba o e subaka he ɗum ɗon noon woni tigui ko ganduɗa woni namne e jaabuji faade makko hakkude makko e kanko ɓen loskannoɓe mo tawi ɗum ɗon yowiti koye alhaali o trahison mo ganduɗa ko kam tigui woni ko tuuma ɓe kolliti noon o loskama hen no hanniri
joni ni tawi ko gendarme ɓe tigui kettimo e oɗon fannu gayniren kabaruji meɗen toon to Venezuela toon noon sikki ala eɗen gandi caggal te sumgoji mabɓe beni ko ina wona lewru hande ha hande kay haaluji ina toon sababu nde ɓen londiɓe darade lantan mbi wonde kay ɗum polgum ganduɗa kañum tigui woni ko totta on Nicolas Maduro ɗum ɗon wona e lawol ɓe kolliti noon on gardiɗo lunjiɓe o ko kañum tigui woni polɗo o ɗum noon woni koɓe mbi eɓe daari hen lan ha hande kay soppoji ɗi ina ƴeewa sikki ala noon seppo mabɓe hankingo e seppoji mabɓe ɓennuɗi ɗi ina serti seeɗa saabu noon ɗiyeto seppoji ɓuranno hewde yimɓe kono tan de haɗani ha hande kay kamɓe lundiɓe eɓena daari lan ɓe mbi tan ko alay saago wuɗon polguɓe tottite ɗum saabu noon on tottaɗo laamu ngu wona kañum tigui fooli e ɗiɗon sumgoji mabɓe gasi bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno ko gadduno ɗen hande e kabaruji e nder e caggal leydi Sénégal. Elage Bassar kabaruji meɗen hettima kabaruji ɗi machallah en ji ina jeeya hen ko ɓuuri tengtude ko ganduɗa kañum tigui woni alhaali ɗiɗo warngoli ɗi ganduɗa ko limtilɗi e nder leydi ndi oɗon gardiɗo walla ni joguiɗo konngol police national o holliti wonde ngol ɗo kulol gongol e ɓiɓɓe leydi ndi koko foti iwde ha laaɓi e te kadi koko darante beelen iwa ha laaɓi eyyi kono noon haliman en tout cas so haali ɗum sa foti ko wonde un oufre de soulagement ma foti wonde ko wallide yimɓe par ce que ko ɗum ɗon foti wonde darde mabɓe foti hande opparano moom fadde ni haaɓe mbiya ɗum ɗon mais so tawi kadi o ƴetti on ɗon engagement e on ɗon décision ça veut dire que peut être beel Allah taw ko vraiment ɗum ɗon koko jogori laatade par ce que hande ɗo ɗo gonɗen ɗo hay goto natti hay goto wawi wiide même somi lelinmi ɗamata kala nde leliɗa aɗon jogui jort a faami ko fitanma no wawi yoɗode ñaani hulɓini hen woni comme par exemple ko kalɗen ko e reportage men en kolti hol poɗɗo hoolede hannde ɓayde ko sehilma mo gondanɗa walla mo gollittoɗa walla mbo cirrodirta kañum heewi yoɓade fittanma mbo hulɓinima par ce que ummade 2016 feyde joni ko guurɗen ko e warngu vraiment mbiɗa sikki ɗum meeɗa wonde e Sénégal ummade 2016 e warngo Fatimata Makhtar Ndiaye o ha ɗo ɗo gonɗen ɗo ñande foof ma nan neɗɗo wari neɗɗo ha waɗi nden ko oɗo barɗo baɗum aɗan on wawa woppude goɗɗo to yembal on wawa woppude goɗɗo donc hulɓinima ha yetti nokku mo ganduɗoma vraiment seɓe ƴetti hen pelliti en foti wawde wallude yimɓe en tout cas enen keeɗiɓe ha ganden beele walla ndesnen ɓooyi ko noon ndesenen ɓooyi ko woni yeeso baɗani guite en tout cas ko fof iwde ha laaɓa saabu hande sa ƴeewi wona mawɓe wona sukaɓe ala fof no beeluru mum owani des fois yimɓe ganduɗa mbiyata ko ɗanoka ko jamma ɗon kadi ɗanade jamma ha o surtout sukaɓe ɓe noon surtout sukaɓe ɓe hande ene gonde kulɓe so sa ɗanade heddade e galle an tan goto kadi aussi ɗum ɗon foof woni ko ganduɗa yimɓe kulti ɗum ɗo noon koko foti daranede beele ne iwa ha laaɓa hay sa wonde sukaɓe haqqille ma wonta lelade sa wonde sukaɓe ma hakkille ma wonta lelade voilà wallahi an tan goto haqqille ma wonta lelade a suusa yaltude galle ma sa yalti galle ma a jogui kulhuli est ce que ala ko waɗa ɗum attaqué sa wone galle ma hay nelɗo cukalel hande ko probléme sabu sa ƴeewi nelonol ngel to cukalel dewel toon to Bargny aussi ko 14 ans 15 ans 14 ans voilà ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa vraiment ine muusi e ɓiɓe leydi ndi beele Allah noon no police commissaire o wiri ni beele kay eɗen mbawa hebde oɗon fartange saabu noon kulhuli mbaɗi beeli owi yimɓe donki andude to payi to faya no wiyata no pular wiyata ɗum ni to doga woyi hucca ala voilà ɗum ɗon noon ko caɗele mawɗe voilà bandiraɓe ɗum ɗon ko caɗele mawɗe ɗum noon ko ɗum ɗo wonno ko gaddunoɗen e kabaruji joni joni o ha hande koye kabaruji keddotoɗen kono ko fannu goɗɗo woni ko ɓuuri mantinade e kelle gadane jayndeji leydi men Sénégal. kelle gaddane jayndeji leydi men Sénégal ko piniri hande e oɗo alkamisa ko hen paaɗen joni joni Elage aɗan timi ɗon mataw e jayndeji maɗi gon sappo de ko noon mbiɗa sikki maɗi gon sappo Elage noon tigi kono noon jayndeji men hande ke maɗi tolno e jayndeji sappo kono haade men arde maji kay alay saago ganden hollidi piniri hande jayndeji ɗi Elage piniri tan ko alhaali pléniére toon to assemblée nationale e ko yewti e ngol ɗo pusgol ɗiɗo goɗɗero gollorɗe ɗiɗi kono kadi alhaali wargo Aziz Dabala e waali
ko noon tigi jayde le quotidien holno dawri Halima jayde le quotidien kañum en puɗɗorto ɗen hannde e jayndeji leydi men Sénégal nden jayde noon kañum finiri koye alhaali mo ganduɗa kañum tigi woni toon to suudu sarɗiji leydi men Sénégal jayde nde ari holliti wonde ɗiɗo député ji kamɓe kay oɗo saaha tigi ɓe jaggui date ɗum ɗon ko gam tan yurnitade oɗo fannu mo ganduɗa ko ittugol ACT ha kay e conseil économique social et environnemental ɓe mbi wonde oɗo subaka hannde ɓen ɓe ganduɗa kañumen tigi woni sarɗiyankoɓe leydi ndi e ɓena toon gam yurnitade oɗo fannu goɗɗum ko jayde nde arti koye alhaali ko yowiti e awoɓe mbi wonde laamu leydi Sénégal kañum kay ina woni de riwti oɗon moratoire mo ganduɗa ɓen ɓe ganduɗa kañumen tigi woni amateur en ɓe ina jinno ɗum waɗanede e oɗon alhaali laamu ngu noon wi lalti tati menata jeenayyi jaɓaniɓe ɗum jaɓananiɓe ɗum kamɓe ɓe ɓe ganduɗa kamɓe tigi woni e heɗɓe e goɗon awo tigi rigui jayde Sud Quotidien Halima jayde Sud Quotidien kamɓene ɓe garti e suppression walla kay woni tan ittude walla wasde ittude ko ganduɗa kañum tigi woni assemblée walla ni ko ganduɗa kañum tigi woni au conseil des collectivités territoriales ha kay e ko ganduɗa kañum tigi woni ACT woni conseil économique social et environnemental ɓe mbi wonde sardiyankoɓe nani hen kay oɗo saaha toon to suudu sarɗiji to ɓe kolliti noon won professeur mo ganduɗa ko agréé to banggue droit kolliɗɗo wonde ngol ɗon ittugol nde ɗon gollorɗe ko hunde nde ganduɗa kay meeɗa wadde efficace ɗo e leydi men Sénégal goɗɗum ko jayne nde arti ko e alhaali mo ganduɗa kañum tigi woni Bassirou Diomaye Faye ɓe kolliti wonde Diomaye Faye kay oɗo saaha ko pression tigi woni ko fawi e laamu makko tawi ardi ɗum ko Ousmane Sonko tawi ɗum ɗon fawi tigi koye transformation du système mo ganduɗa ko kañum tigi woni enseignement supérieur et de la recherche e ko yowti e witto ko ɗum tigi woni koɓe dawi goɗɗum kadi koɓe kaali ko alhaali basalle ɗe ganduɗa ko local ɓe kolliti wonde ko ina ɓuura ujunnaje 3 tonnes e oɗo saaha kay ina wonda e caɗele ko noon tigi jayde Walf Quotidien jayde Walf Quotidien kamɓene ɓe garti e ittugol haalaɓa ceer ko ganduɗa kañum tigi woni conseil économique social et environnemental kono kay e o collectivité au conseil des collectivités territoriales ɓe mbi noon ko couteau à double tranchant ɗum ɗon noon ko laaɓi kay ki ganduɗa de kañum ko banggueji ɗiɗi foof weeli kona ɗum ɓe garti e ko yowiti ganduɗa kañum tigi woni marché ji public ɓe kolliti wonde état o oɗo saaha kay ina waɗa hen dépensé tawi ni ha hande calculta walla ni e hisota ko fawti hen ko kono kadi ha hande ɓe garti e port de Dakar e alhaali caɗele ɗe ganduɗa goni toon hani on jagorɗo kañum kay salanima ɓen amateur en e ko yowiti e oɗon moratoire mo ganduɗa kañum tigi woni koɓe ɗaɓɓiti ko noon tigi Vox Populi Vox Populi kañum ne ha hande arti tigi ko e ko finira ko toon to suudu sarɗiji leydi men Sénégal ɓe mbi kay oɗo saaha de toon to suudu sarɗiji to ina jogori wulde jaw e oɗon alhaali ɓe kolliti wonde ɓeɗo sarɗiyankoɓe hande o kay eɓe jogori tigi huccodirde e oɗon projet de loi mo laamu ngu addi toon beele tan ene wawa ittede ɗe ɗon gollorɗe ɗiɗi ɓe kolliti noon kanko hoorejo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Faye o arti ko ganduɗa kañum tigi woni ko wurtimbo e nawde toon oɗon alhaali kono kadi jayne ɗe Elhadji Ba Sarr arti e alhaali tahaw Sénégal ɓe kolliti tahaw Sénégal kay ina wondi e caɗele oɗo saaha saabu noon fodde nogas e jeegomo e cadre uji mabɓe taw ina hen coordonnateur o kañumen kay dogui walla ni kolli Khalifa Ababacar Sall caggal ha laaɓi ceer firti kay ko kanko Khalifa Sall o mona e ɗeɗon caɗele kono kadi kamɓe kala eɓe ɗamini darnude ko ganduɗa kañum tigi woni tigi mbiyen landa tawi noon koye ɗeɗo balɗe tigi ɓe jogori wadde ɗum so hawri e welede Allah kono kadi nden jayde arti e opération mix mo ganduɗa ko armée gendarmerie tawi ɗum ɗon noon fodde temedde joyo e capanɗe jeetato e jeeɗiɗo clandestin ɓine woni noon ɓe pawama juuɗe ɗum ɗon noon ko tuggi 15 fayi 16 lewru nduɗo ndu gonɗen ko noon tigi jayde le témoin Halima jayde le témoin kañum ne arti e dissolution
HCCT wondude e conseil économique social et environnemental ɓe mbi ko les députés de Benno à l'épreuve de l'équation de Diomaye ene wayno noon ɓe mbi ko ɓeɗo ɓe ganduɗa kamen tigui goni sarɗiyankoɓe Benno Bokk Yakar hande o kay ko peeje tigui ɓe jogori wadde gam faade oɗon opération mo ganduɗa Diomaye addi ɗum toon to suudu sarɗiji to ɓe garti ha hande ko ganduɗa kañum tigui woni alhaali oɗon marché rural marché mo ganduɗa ko d'électrification rural tawi ma tolno e capanɗe jeenayyi e go milliard e kalis CFA ɓe mbi noon nden gollorde ASER mo en tan waɗi sacrifié entreprise sénégalaise tawi noon ɗum ɗon ko gam tan profil firme espagnol mo ganduɗa ko kam tigui woni e oɗon alhaali goɗɗum kadi ko nden jayndel témoin arti e hande e oɗo subaka woni ko ganduɗa kañum tigui woni alhaali mo ganduɗa yewti tigui koye alhaali mayde on mo ganduɗa kañum tigui woni Aziz Dabala ɓe mbi ko wonde on mo ganduɗa kañum woni yummum Aziz Dabala kañum kay holliti ha hande haqqille mum wawa jaggude wonde kay on debbajo Nabouley ine jeeya e nde ɗo mayde mo ganduɗa kañum tigui woni mayde ɓiyum ha kay e on mo ganduɗa kañum tigui woni waali kono kadi ɓe garti e ko yowitti e caɗele toon to tahaw Sénégal ɗin nogas e jeegom walla ni kaduji nogas e jeegom kolluɗi Halifa Ababacar Sall caggal ko noon tigui jayde la libération jayde libération kañum arti hande ko e ko yowiti e sirruji ɗi ganduɗa kañumen tigui goni e goɗon losko tawi losko ngo tan mbi ɗum ko dig ɗum ɗon noon yowiti koye oɗon double assassinat toon to Pikine Technopole jayde nde noon arti e wonmo ganduɗa kañum tigui woni debbajo koddiɗo mabɓe kollunoɗo wonde kañum kay walla ni mbiyen setti wonde nani gulali e oɗon ñalawma wonen ɗum noon kulhuli mawɗi omo ganduɗa kañum woni Daba Ba noon kankone ko minum Aziz Dabala kankone o habri wonde Nabouley ko kañum tigui wimo wonde Aziz ina wayno ɗeɗo balɗe foof yiyaka kono kadi nanaka jayde nde noon arti e ko heewi e ko yewiti e oɗon fannu ɓe garti e kalis mo ganduɗa waɗama retiré e compte makko Wave kanko Aziz Dabala fodde ujunere kono kadi e compte Wave waali to nima e temedde jeegom ittama hen tawi ɗum ɗon foof ko e ɗum ɗo goto mo ganduɗa ko tawi ni mbiyen ko e Wave goto mo ganduɗa woni ko toon to Guinaw Rail jayde nde noon arti ko heewi e sirruji e oɗon enquête ko noon tigui jayde l'observateur jayde observateur woni jayde groupe Futurs Médias nde kamɓene ɓe keedani caggal e oɗo alhaali Aziz Dabala ɓe mbi ko Nabouley de e oɗo saaha naati juuɗe saabu noon kanko Nabouley ko heewi kay ine jeeya e ko ganduɗa kañum tigui woni ko nannimo e oɗon alhaali ɓe kolliti kanko Nabouley wonde o haaldi e ɓen warɓe guila walla ni o haalde mumen guila jamma tan ha 4h du matin ɓe kolliti wonde kanko Nabouley on fannu o holliti e yoɓen jaltin goski waali kono kadi kanko on gamo o ina wayno de ɓe kolliti o rewra ko association de malfaiteur kono kadi e complicité e ngoɗon wargo kono kay tawi ko ina wondi e bonande mawde goɗɗum ko jayde observateur mbiyen dawri hande ko mi ganduɗa kañum tigui woni Lat Diop mo ganduɗa meeɗi wonde jagorɗo joguiɗo coftal ɓalli leydi men Sénégal kanko Lat Diop noon o holliti wonde kanko o wona neɗɗo mo ganduɗa ko dogo o holliti wonde ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui goni hujjikintoɓe makko ma mbad feere kuccana on mo ganduɗa kañum tigui woni ministre de l'intérieur ma ja ƴeeya ɗum tawi ɗum ɗon yowiti ko e violation oɗon loi ko noon tigui jayde les échos jayde les échos kamɓe ɓe mbi ko les lourdes charges retenues contre Nabouley e wondiɓe mum Nabouley noon e oɗo saaha kay ko fawi e mum ko ina teddi no fewi e wiide jayde nde ɓe kolliti wonde kanko Nabouley e ɓen jeegomo ɓe dewra ko association de malfaiteur kono kadi ha hande e acte de barbare kono kadi e wallodirde e bonande ɗum ɗon foof ina jeeya e ko fawi e dow mabɓe ɓe kolliti wonde kanko Nabouley ɓen hujjikintoɓe makko jiiɗiɗo ni contrôle judiciaire kono tan de jaɓanaka ɗum e kolliti noon ñaawo o holliti wonde on contrôle judiciaire ina gasani wasa moƴƴude e Nabouley sababude kay e oɗo saaha so renaki tan so yalti nden ko mum ina wawi wasde fewde kono kadi goɗɗum Elage Ba Sarr ko ƴani nde dawri ko alhaali Ousmane Sonko ɓe kolliti noon Ousmane Sonko e oɗo saaha gam mbiyen ittinde ko yowiti e dépense publique o Ousmane Sonko kañum kay nana dari hen lang ko noon tigui jayde
enquête jayde enquête kamɓe ɓe garti koye ɓe rewɓe ɗiɗo ina gasa rewɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa jiiɗa e Hafsatou Ly walla jiiɗa e Halimata Dia son jiiɗi woni Aminata Mbengue Ndiaye e Aminata Touré ɓe kolliti noon ko deux destins une influence kamɓe ɗiɗo foof de koye dawrugol ɓe woni kono noon goto e mabɓe foof won fannu mo ganduɗa ko hen tigui andira so tawi ko Aminata Mbengue Ndiaye ɓe mbi ko kanko woni gardien du temple socialiste woni oɗon landa parti socialiste mo woni kono kadi ɓe mbi ko parcours makko ina waɗi marqué e fidélité kono kadi ha hande e ancrage mo ganduɗa tigui ko local so tawi ko Mimi Touré ɓe kolliti Mimi Touré kañum kay ko technocrate mo ganduɗa ko rebelle mawɗo e kala saaha tan Mimi ina yiye ina salo kono kadi ina daro darde nde ganduɗa ina holle hoore mum e kala e saaha ko noon battidi ɗum ko Diaynde Le Soleil Diaynde gendire nde Le Soleil ko hen tigui battidortoɗen tawi Elage Bassar nden Diaynde ɓe piniri hande ko ɓuuri mantinade e hello mabɓe ko Tababa mo ganduɗa ko dansé mawɗo to banggue intimité rewɓe noon hollitama wonde eɓe kutoro oɗon Tababa tawi noon ko hunde nde ganduɗa wona moƴƴude no fewi saabu noon ko watte hen ko ina hen simi kono kadi e drogue ɗum ɗon noon woodi e rewɓe ɓe ganduɗa ina kutoro ɗum Elage Bassar e kala saaha ko wona ɗum kamɓe ɓe garti eko yowitti e ha hande alhaali awon goho wiide wonde on jagorɗo ko callaniɗo amateur ɓe eko yowitti e moratoire kono kay ko kanko e laamu ngu kala ko ɗum de woni ko Diaynde nde ɗon dawri Elage Bassar ko ɗum ɗo wonno hande ko gadduno ɗen eko yowiti e Diayndeji men leydi Sénégal ko piniri hande ko noon tigui Halima Allah jarama a jarama Diayndeji labti ceer mi rutinno micro ko noon Elage Bassar hande Allah jarama aɗa andi Mouhamed o fulgo arde par ce que min gam Diayndeji Elage walla mbatta ƴettude Diayndeji ɗi Allah accu tan Mouhamed hunde ne heewi accu te ayi ɗo joni ko sappo tan cuɓiɗen hen sappo tan boli e ɗum noon wadde so Mouhamed ndim arani e ngol ɗo keɓanoɗa Diayndeji ɗi Elage Bassar Diaynde ne battidiriɗen nde jobboso wallo hen e Diaynde guerdirete Le Soleil ko nden jiɗɗen fawde feɗendu meɗen Elage Diaynde gendire nde Le Soleil en ji hande ko ɓe gardi hande ko woni oɗon Tababa danger intime ko ɗum woni ko ɓe bindi e gardidi hello mabɓe hello adano hande o Elage ko hunde nde ganduɗa de ko hunde mettude famde so tawi ko gonga saabu so tawi woni ko neɗɗo o ko belamma waɗirta ɗum walla wonko waɗirta ɗum yata wonata safara wontata ñaw eyi Halima ko safara wontata ñaw surtout safara leydi Sénégal safara Sénégal naaɓe min tout le temps mbiɗa heewi widde ɗum Sénégal kala ko naati ɓurtinat kadi ɓe ganda demi mesure ayi kadi rutti hande mi ronki famde min kam taw tan haal Allah ha haal Allah mbe kadi ko ɗum namdal fewde ɓesgol li e bandiraɓe foof holno neɗɗo ƴettirata ganduɗon ma ko wiya ko ko ɗum Tababa ɗum fewdirte a faami ko wiya ko ƴetta ɗum ɗo mbaɗa ɗum e tergal ma mbiya wonde aɗa yilo hen welam ande heme kam min kam heme e drogue Elage ɗum ko musiba ɗum ƴetta ɗum una ɗum ha ɗar ha wonta conde mbaɗa ɗum e nder ma mbiya e wonde ko jiloɗa ko welwel yo Allah yaafo wel ma Allah faabo kam gueɗe gotel ha rewɓe est ce que wona e bonke feere a faami mumtude worɓe haala i ɗum ne wona i Halima so tawi joni an a natti yonede ko golle ma jogui noon walla a natti yonede ko gorko jogui ha mbatta ƴettude oɗo drogue aɗa waɗa ɗum e hoore ma Halima ko ɗum firti en tout cas ko hunde hulɓinide kadi ne te waɗat tout le temps waɗat impacté ɗum ala fof wawrede ha wasa wadde impacté par ce que ma wod impacté e an gorko mo jokkodirɗa o kadi mais an hoorema an kadi ko reefi wontande ma to kadi gorko ko nan jungge poste kadi en yoɓ ordonnance uji wadde fitti ko eɓe jiiɗi ko mumtude worɓe kadi hay fitanuma ni ne wawi hen heddade saabu eɗen gandi so tawi ɗeɗo caɗele yeeya ene wawi addude ko wayno cancer ko nandi hen en ñagata Allah kono ne wawi yoɓade fittandu neɗɗo hande o noon ko hunde nde ganduɗa Elage rewɓe hande mi wiya minen rewɓe en général caɗele ine e amen no fewi saabu hande heewi ɓe ganduɗa Elage ganda ko woni naturel kañumen naturel hoore mum woni ko ganda ko yo jatan ne jiilu woni cooda ɗon ɗumen ɗum ɗon foof te docteur eɓe kalti ñande fof ɓe tindina ñande fof ɓe pindina ñande fof ɓe kaala kono malheureusement haɗani rewɓe ɓe nana jokki aɗa addi ɗum ko hirde ƴettude ka jeeyani a faami sikkude mataw min de so waɗani ɗum de joom gallam weltata guile ko poppoto ko jomum wiyatma ko fof perfene weltata jomum wiyatma ko min so waɗani ɗum ɗon weltata te alors que an pourtant ça wonno naturel
ala ko fadi dum debbo naturel ala fu ko fadi dum ala kadi ko ganando hoore ma kala wada tawi ko batta dum ke naturel ala ko burdum wel mais ayan gile ayan tawi sa jeewi hay ko hay deful men hande joni yimbe ayi cellude hewan sababu no banmi te banmi o ke yiddum e télé tan wala nana e wadi yimbe kadi rew nan do jodi dum kadi ko yeyat kanyumen ko inke yeyde koy men manam gonke yeyde ko mbarat ko genre publicité ndia neddo jomum jolo télé parce que e ketto ko réseaux sociaux ji e ketto ko télé e dum alors que mayi debbo jolo tan kilo subaka nay mut halat tan ko bonandi annan tamuk haala ko rew Allah jokki endam annan tamuk ngando ma fonno suudede hande dum wadi hay intimité netti wadde valeur hay valeur ko Allah parce que kala ko fonno suudede e peydi me tabal yimbe nin kucciten e jawaram dum jetti wadde e batti wadde drogue mbale koy mabbe bismillah yes kadi hunde kadi way tan kono drogue ni sa wowi dum kadi gasi an kadi a woppata parce que ara ha ganda so tawi ko ganda sa yi ha hutoraki dum tan an tinata hoore halima ko dum drogue parce que bima wadde mbi xeme on don watte wade cocaïne wade simiseb ko kanyum unti hada cocaïne kayim fo dum yaho do so jonon an sa itti awdum sa mbik sa wuddumi hoore ma an debbo hankadi sta yen fo a wat kalda wadan dum atinta hoore ma atinna dum don wayran kono anani wona wadi gede kewde de ganda ko hono didon fannuji sa yi hankadi ha wowi dum wadde tan kala nda wadani hankadi an atinata hoore ma kadi ko problème hoore mum jogorda dum non c'est psychologique yo Allah faabo psychologique ke hoore woni tina cadele nan don tina ko welam ko do hoore woni wana tan wadi mbadi ala an wadat sentir cadele mbadi Elage Bassar yalla faabo dum non Elage jobbude nana wullito do won do balen ko do hacca ay raw jobbo sesa jam joni min pa inchallah mbimi sesa tan min eden pamodire so min gayni joni mawgu min tuttuba mbele ma waw yiide seeda dum non ko dum do wonno kabanuji joni en payat e rogere men wattindide woni holdum woni portrait holi o joni o koy on alhaali paaden Elage Bassar odon portrait ko an aranta en hen hande holko gadduda hande gadduden ko gote worbe sasbe susbe jambarebe darininodo leñol haruti jomum kadi buri welde ko dum do fof kanko e Moustapha o kanko wite ko Moustapha Boli Kane walla professeur Seydou Kane buri welde e makko fof woni ko wino ko dum lati e makko parce que kanko e Murtudou Samba Diop wondiri Ibrahima Sarr be jehino Mbagn e batu taw ko topitade ko fati alhaali pulago kambe fof be gondi be mbi e wonde mabbe darono pulago ha seconde batnide gurnam mabbe te ko dum don woni kebe darnino kanko Murtudou Samba Diop mun fu gandu dum ko dum darno kanko odo professeur Seydou Kane kalten hande ko dum mo darino mais également aussi Ibrahima Sarr enen gande kanyum kam yo Allah junno balde mum ha hande kanyum aussi ko dum don dari ha do woni do parce que ça le satisfait to dernier conférence mo wanno don e Manchester Arena woni conférence mbo wanno do e bisik mine am Moussa Diano onon conférence do yombol do ok mi yahano da centre Amadou Hot a fami sa hettino anda tigri ko pulari yanki ko non Elage Bassar dum non en jahat joni ton to résito après générique tan jobbo so wadanen on portrait e odon gorkaajo mo ganda ko payidi do Moustapha Boli Kane o yi adu ko hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe e jeeɗiɗi to wuro ene wiye Gurel Moussa o dañi duuɓi tati jinnaɗo makko gorko rutti e joomum nehimbu ko Abdoulaye Diallo Seydou Kane walla mbiya Ibrahima Kane kanko e Eliman Dara Ibra Ali Kane Seydou Toksel kame Diallo Kane ɓe nayo ko taniraɓe Seydou Nimsat Eliman Boubacar Kane hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe joyi e ɗiɗi tani ko biyeteɗo Atoumane Kane gonnoɗo chef de canton Nanimbo école kanko e Goudou Sandiaye kame Mamadou Abdoulaye Sy o nanna école Thile Boubacar caggal ɗum o naati lycée Pétavin ko ɗon o fuɗɗi hirjino jewte e radio Saint-Louis nden yewtere witenode jeunesse
à vous l'antenne o woni no agent vétérinaire to Saint-Louis ko adi ndombo rutto Mauritanie ko ton e Mauritanie o hebi bourse de formation to Union soviétique ko don gille histoire natani professeur Seydou Kane professeur darne mum haadani ɗon ɓami pellital daranade ngendi mum sabu o yi safalɓe ina pewja polgo e dow ɓaleɓe nde Seydou arti Mauritanie jokki daranade ngendi mum naati e pelle ngam haɓade ko wiyete ko arabisation kame beydanisation 1978 caggal on coup d'état bonɗo eɓe ndumba e dumbirdu wiyetendo walata kanko e cadre uji Mauritanie hewɓe ina hen jiggo tafsi ten Youssouf Gueye Ibrahima Sarr kame Ibrahima Abou Sall 1979 e nder dumbir kanko Seydou Kane o ɓami pellital yewtidde e ɓen dadiɓe renannoɓe o holliti ɗumen pulaar wolof soninke ko ɗemɗe national au même titre que le Hassania o rutti ɓe mbaɗi créé on institut mauritanien des langues nationales ɓe mbaɗi décliné direction mbo Ibrahima Kane helmoji nallankoɓe ardi ɓe kebli 250 janguinowo ɗemgal pulaar sara e palol dande maayo ngam riwtude human binna kanko Moustapha Boli Kane Ibrahima Sarr e Mamadou Samba Diop murtuɗo ngondi tonton mbagne ɓe gonta woppude pulagu maɓe ndew hen ha ñalawma e battindiɗo e aduna ko on combat tabital pulagu international jokki e oɗo saha 1991 o yalti prison o ɓami ɓesgu makko o nawi ɗum Hollande ngam hisnude ɓesgu makko e ɓe waɗi boniyankoɓe o jokki daranade ɓaleɓe kanko e Mamadou Diop lollirɗo murtuɗo to banggue international o arti Dakar leelani o yawti Mauritanie 2003 ngam ɓen jogorɓe jeyede e wayloji ndin leydi 2007 ombo jogorno jeyeede e sugngoji ko kanko wonno candidat 2007 ɓurɗo yakrede ngam wayloji ina laato e leydi Mauritanie ko ñande 24 lewru septembre hitande ujunnaji 2006 o wonno e ngal ɗannungal kanko e Karas Kane ngam yettinoyde duwaw to goggo mabɓe daaɗo Seydou Kane cankinoɗo to Tekan accident heɓtiɓe e lawol yaltirdi Nouakchott e darnde Karas Kane rutti e joomum kanko Moustapha o heɓi ko wiyete ko hémorragie interne Mamadou Racine Sy ko miñi ko neldi ko leelani avion médi ñalawma makko battindiɗo Moustapha Boli Kane yeehi wulago lotti Mauritanie Sénégal wondu wonti woturu ngam humpitade darnde o gorko a suudima leppi leydi kono a woppani gacce caggal sabu wondore ma to mbagne a huɓni yo geno yurmo yafono no goɗɗi ɗi mbayanno ni vraiment kadi ko gorkajo kadi mo ganduɗa machallah darde muɗum hande ko darde mantinide wonno kadi kala to inde mum inna tan ma andi tigui so tawi kay ko anduɓe ɗum ɓe humpitiɓe ɗum ɓe ma andu ko gendiyanke mawɗo mo ganduɗa kañumne wonko waɗi e leñol Pulaar aɗa andi professeur ndeysaan ko ɓurno welde e golle makko foof ko gandal ngal Allah ficcimo ngal non seulement ko tarihiyanke mais ko anthropologue aussi mais rutti kadi e nder gandal ngal Allah hokkimo ngal ɗum woni ñootowo ko ñootowo leñol kala mbo yi saga makko o pour kanko holliti ko yimɓe fof jiiti torodo ko jokkowo enɗam kanko kala ɗo jiiɗamo o yahat tan ko koyɗe jokkere enɗam machallah ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo newinoɗo ko neɗɗo jinnoɗo yimɓe min Allah hokki amen fartañi min potti e dow ɗum ɗo c'est vrai amin gandirno no feewi kono min potti e dow bague dimat ko ɗon après o wi mi yettode mbimomo Sarr o haali ha ɓanndam fof muti jangol hollide tan vraiment aduna yimɓe no mbayi jiidude yimɓe no mbayi wonde neɗɗo goto yimɓe pot ala ko foti wonde darde men so wona yaadu ngam wawde ɓamtude nokkuji men ɗum waɗi mbimi wondore ɓe janani ɗum kanke Moustapha kanke murtuɗo Samba Diop oɗo saabu ɓe mbino e wonde maɓe darono Pulaar
ha ñalawma mabɓe battinidde ko ɗum ɗon woni te ko ɗum woni darde mabɓe vraiment kadi darde mabɓe ko darde mantinide so Allah ko darde mantinide e to banggue leñol passage mbiɗo yetta hen jaafoɗa tan au passage mbiɗo yetta hen professeur Mamadou Elimane Kane mo ganduɗa hoore ma ko miñiku ko Thiangay ko mawniraɗo e mo ganduɗa hoore ma ko kañum woni Ibrahima Kane ɓurɗo andirede Hamdal ko kañum woni hande mawɗo wuuro Thiangay ko kañum tigui jokkodirɗen ha vraiment wawi rokkude en ɗum ɗo foof e kanko Moustapha Boly Kane noon Allah jarama ɓe jarama kamɓe cuddiɗo makko aussi cuddiɗo makko nden parce que ça m'a fallu vraiment recherche mawɗo par ce que jom suudu makko no wiye Aissata Kane men to Hollande ko kañum aussi vraiment waddimi e Elimane oɗo pour mi wawata donc kamɓe foof min calminaɓe ɗum ɗon kamɓe kala ɓe calminama kono kadi ɓe jarnama no fewi e wemnude golle ɗe no hanniri ni ɗum noon Elage Bassar hankkadi en gardama hen ha ɗo bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno homin gadduno hannde Olel Pindi TV e oɗo alkamisa nogas e jeenayyi e lewru u Elage konngol ma battini e konngol am battingol ko ɓeydu tan jettor surtout fewde ɓen ɗon ɓe ganduɗo ma ballino en ko wayno Diaw Kane aussi kanko nen Canada aussi kanko ne aussi waɗi hen appui makko no fewi donc Seydou Kane ko frère makko nen to Mauritanie aussi e kamɓe kala donc mi yejjitani hay goto je pense kamɓe kala vraiment mbiɗo weltanoɓe e kadi weltanadema an haalima rokkudema opportunité vraiment wawde yewtinde oɗo gorkajo mo ganduɗa hoore ma ko tulde dimannajo et puis vraiment sa yi mbiɗo ñanta ɗum ko vraiment ala ila ko wi sa yi mo ñanta ɗum hayso jarguinajo ay ñanta jarguinajo neɗɗo aɗa andi comme par exemple e mbiyatma saɗa haala neɗɗo mo ganduɗa saɗa haala neɗɗo mo dañƴa au moins fartaŋe wurdemo hay sok seeɗa ene weeli par rapport e neɗɗo mbo jahraɗo yillu yo donc ene wawi tawde ɗum ko on ɗon amour tan kalami quoi halima mi jarnima mi weltinima aussi technicien men ko ganda feño nanguma ɗo fonɗa voilà ɗum ɗon Allah jarama Elage Bassar en jetti bandiraɓe yeɓiyankoɓe a Yaw Pindi TV wonnoɓe ɓe e yabde en gila nde puɗɗiɗen ha e oɗo saaha joni ko ɗum ɗo wonno ko gaddunoɗen hannde e nde ɗo yewtere Elage Bassar a yettama a jarnama vraiment dongal ngal teddino kono tan a waddi hen kono kadi en jetti jobbo so to banggue régie banggue caméra en jetti Djibijien en jetti Ali Falne to banggue infographie bandiraɓe aadi men e Olel Pindi TV so tawi gueno ñaawi ko altine kono hade nden eɗen jogui aadi e bandiraɓe paamen pamminen janggo so hawri welede Allah inchallah paamen pamminen fof noon koye nodduɗo ɗo jobbo kay yo ar est ce que mo wawi naade samedi kay aset aɗa onon jajaɓe misiki ala oron jobbo so yiha mbiyata tan on ɗon samedi en ponno noddude ɗo jobbo mi ƴeewo so tawi wonko faami actualité non jobbe e oɗo ha Djiby Djiby kam Djiby eɓe gandi won ko faami actualité sabu Djiby ayi bowal coftal baɗi no waɗa hen golle paydi voilà ɗum noon aadi men ko paamen pamminen so hawri welede Allah aadi hakkude moon e rédaction Pindi TV